lawol kisal ko lawol pewal e bantal edille mukaddibin wa nashhadu la ilaha illa allah wa tahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbuna wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin wa man ihtada bihudahu ila yawmiddin ايها المستمعون الكرام في مركز سنتر مدنبري في سوق مدينه احييكم بتحيه طيبه قائلا لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايتي الله تبارك وتعالى تغبين ايتي الله اودو الله جو kamban do fenao be ben kander alqur'ana en sediti ke ala rewete do e gonga taw na fare do loram rewal sona kanko en do an ken laado meede muhammadun sallallahu alaihi wasallam en sediti ke ko jiya dalla ko ne laado allah musibbe an julbe tettube gentibe di do ma kuji centre madam barka der marche meede madina do mi hiurike on hiurandu me laabundu urundu andandu yettinindu Hiram Islam yalla wadi himbe mayrat na ila har kama ta'rifuna kama kana 'adatun nasara kanu yakdibuna fi hadha al-yawm yawm al-awwal min shahri avril hadha yawm al-kadhib no andir denon de do nyalande ko kutim al-yahuda wa an-nasara de do nyalande ko nyalande finugol wietende le 1er avril kono hibe sansi kalima o maski mo fita andutu halana natude be inni ko poisson de avril ko nyalande dainu gol goddo hagigatan wona dainu gol goddo hagigatan ko fenangol goddo hidon andi al yahuda an nasara hibe mari hikma uslubji no be natiranta juldo sibe tawi juldo on ko lowdo iman flagrant be rabena mo tawadu hunde kaade si be tawi juldon ko tidudo iman wona fewtinte do flagaram be yarana mo nya be yarana mo hikma hebe andi dina men kan no kondani no tongi no harmini no hadi ko wiete kon fenande wona ka ayi alquran wona ka sunna ne laabo fop no hauti jingi hadi harmini hebe andi juldo hakkan jabata fenude jabata wadde metiyemu fenande hebe andi gonga ne laara sallallahu maaki لا يزال الرجل يتصدق ويتحرى بالصدق حتى يكتب عند الله صديقا وما يزال الرجل يكذب ويتحرى بالكذب حتى يكتب عند الله كذابا وإياكم بالكذب نلا دا صلى الله عليه وسلم حدي توني فنانه جونو اليهود ان النصارى ان عندي دال اللهول اما كوجينلا دودي مغولتري وياي الجنه be non be yewdon ko be aybe meden fi wota en hebu ko wiete ko ngal janna fi wota en joko ko Allah tabaaraku ta'ala yidi yarli ko faala hebe andi o do feno kala waddo meti e mum fenande resulta makko on fem makko ko natu gol yite wal iyad billah tay o tubali o laabe o yewi e fenande den o tori be o feni hore mum ben yafa fu e be accanim haray masirahu ila na hibe andi kala gongudo dumido e gongugol hibe andi nelado maki wonne do seratano gonga no e bana gongugongol ha o winde kala gongo aray lan ni se fini aray on gayni golle jonno baybe andi en jabata fenude abadan be kere inde do nyalande nyalande fenugol kambe be andi e der hitande sahibi nyalla gotal pet fenangal ila bimbi hakikide hitande kala hebi nyalla gotal fenanga hitande kala hebi nyalla gotal fenanga tubaka hebi andi dun yonanima ko naba mayide be wadali lewru lewru be wadali nyalla nyalla be wadi nyalla gotal pet fenetengal e der hitande hebi andi sa tawi ke pas a feni a feta hangaka chak hitande e der dubi mada dun chak hitande e der dubi mada ni a feni de wotere e hore e bindande tewagol pas fena ko alda e tubugo rutto a jokkirino ha Allah wurnima dubi chapande jeego harayda mari balde chapande jeego fenade yani lebbidi di jokkondirdi hida fenude se ar wurude
dubi chapande jenai haray an hida mari balde chapande jenai jon fenadi yani lebbi tati jokkondirdi 90 jours haray da mari dum don fenadi be kireyi koko innete do poisson d'avril vous ne participez pas vous ne mêlez pas wata on patto dum wata on hutur dum hada kadi e pi wona dainu gol wiete ko fenande sadir feuta e goddo wi'a e anani kominani nene mama ayino kelkari e anani kominani jaka non kari na ngama sokama yani fenande den nabirande kadi taji ngurredu juldo wona hande kadi bakka tuji tati bakka arano o wadi ko harmi bakka to dimmo o feni o ni feno bakka to tammo o taji ni redu juldo mayka akhdari akhdari inni wayarumu alayhi no harmi e hore mako kanko juldo hakkune mako e juldo dimmo jo mako honno tahwi fihi hulbingolmo fewta e goddo wi'amo e sina biro ma e fejini tuma fuddo to mako don non ha jokkintina appel kadi ma message kadi ako poisson d'avril hunde kari wadi ani redu mako lamni tajude bendi mor o mapike o anda ko jo no heyu ko tawata do ya yirto wawli tanamo haiga to shay ta wodi piji ko haw ma kan kadi wodi mo fe inani fenande yirto da non yeto da mo ye ko poisson d'avril a feni a bi bakkat fenande a yilti ki a hulbini jullo wayaru mu ale tahwifihi no harmani jullo hulbingol jullo hay bakitagol bawo do acca haa batto wi'amo nya fiyo hulu hay dun no harmi itesi ke wawla ngol mo non ko tajin tamuridu musibe julbe ya heli manolla hara ko waylu lil mukaddibina wondi din tun ka suratul mursalat hara on ya hali ko allah hudi feno wa der qur'an on fo ko allah inni inna allah la yuhibbul kadibina wa dafeno ko ne der qur'an on selon biya suratuji sappo e tati fo ya hanela e suratu wal goto wongol mursala wiete ngol mursala ko allah arni waylu lil mukaddibina de waylu lil mukaddibina de waylu lil mukaddibina de fena bone koloru yite wodani kala feno koloru yite wodani kala feno ya heli manol lan din don tun andanol lan ko di jidi andatamo allah tabaaraku ta'ala kongol gotol si o wawlino jarano yo fillito wawlirta hunde dudere hala kala ko filli fillini haray fihi ma fi haray moqere den no heewi der don ko du wadi ma nambaram no heewi der don ko du wadi waylu lil mukaddibin waylu lil mukaddibin dari ko dum ardinira jokkondira kaano ittintina don kono non wadai be ben poisson de avril de ben don tawaka dum no der don allahumma la sandari reso sosioji din hande pijino addede kari no mayno kel kari pijino addede auto al musumino kel kari pijino addede hunde kari wari hono kel kari en pays de 95% de musulmans julbe andanda hore ma jangube suratul mursalat burbe hewde mabbe sa fejjini be julne lan futuro ma geje ko ngolbe julirta ta ko be don windude dun do applica dun do al yahuda an nasara no jodi ka fiyiji mabbe hibe ewa en ga hibe nano marsi c'est pas la quantité c'est la qualité on don kon 95% de musulmans haju amen alahi dum menen dum mapiname ko so wona eno 95% de pratiquants ko dum mapinaino men ko tay ko mo peji julbe ben woni di tel en den aduna mapiname ko tay woni peji julbe hebi ke tel gollitire islam ko dum mapintan ko ben jodo ton no ƴeewa en do muhammad no windana ibrahima fenande poisson de avril ibrahima hin windana fatima muhammad hin windana yusuf abubakar hin windana ali e ko nande tataydu accen haden dum be ngureji meedini kala wawlan do ma fenande o wima ko poisson de avril staida way mo hadude hadumo e akhi dun no harmi watake goddo fenata en dite ko kutin al yahuda en nasarani al yahuda en nasara sibe falike ko ya alu sibe jawri ko ya jibbo fi tun wata on nan ndare ko define la do wi golen accu bay ko bari kambe be nganya be pembay accu dem bay tun kambe kadi be accu ne la do makino no se su fata kor khali ful yahuda wan nasara ono ba on accu bay kambe kadi be accu bay menale ko ono pirsine bay mon de wade couleur zone ou bien vert no fo programme kon ko fi wata en nandu e mabbe ko be do non sinchata ada sincha kutim fin sincha fina tawa jokkabe on to yida porto jo ande no wadi kutu e ko nanta tay dum ande dum ko kutim pullo futan on to yata mama wadi lebi
mamu nyo adi chunchi di furi siyebe benda fiwa tensi kuko pullo ntungwanyi nanto maida ali yahuda ajwa yamna sarajun wadi burmus wadi kala rende wadi agala ondo hamu fiba kwa saudi ufuki tiubur nurino hai hata abadan kwa mi abdullahi ang ibrahima ang musa ahamdo fuki tika porkope mi hafa idande dwe ala aeroporu si time ton karavate ton kosti tine mempa dabora arrivé là bas ha ande koene to mabodo be fokiti lagine wiyam dabu kaftani puto fokiti saudi o eni mi wada burmus e kaftani dan mi wada tigare bodere mi wada agale hore do hendo to ma yewdon dum watay jokkobe hade be nguriji men fason de afil ko fenande ko nadan ta goddo bakkar tay hitande kala hebi fenande nyalla duubi chapantati afeni balle chapantati awuri duubi chapande jeddi afeni balle chapande je sina alla yafima be fenuda hore ma yafima yonanima ko natira yite wal iyad billah wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullah la wal kisal kola wal pe wal ebantal.